jamge no waali fini wiyete men ñande Mawbaare 25 Jolal ujune 225 ina hawre tati dew ho dayru ujunere temennayyi capannayyi jeeɗiɗi fergo konngudi dabbi bone ficcallaci bone reɓat ina reɓa andaka fof ɗo haɗata so fuɗɗima haani ko hajede haani ko ñippede ngam neɗɗo ina wawi sikkude tindaki mum yettotako ɗum tan ha yetto jomum. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob yo jam ñallu ñallene nder hen.